Waɗugol kaa ɗoo diina, ñaari hoy koye ɓuttinay, bare hoy koye ɓuttinay, ɗee leɗɗe ka ɓuruure ɓuttina, ɗee ɗoo pelle ɓuttina, ɓiɓɓe Aadama ɓen ɓuttina, jinnaaji ɗin ɓuttina. Kala ko woni ka hoore leydi ɗoo kon fow, yurmeende Alla nden ara hewta ɗum, wuurira no moƴƴiri e hoore neweende. Ko ɗum ɗon fow addi kaa ɗoo diina. Si tawno hara ko fii yimɓe ɓen tunnu, wonataano rahmatan lil alamin, wonayno rahmatan linnas. Ngelke. Seedee ɗum ko wonɗe yewtude ko, hannde no jeyaa e ko ɓuri hittude e fewjooɓe e oo ɗoo aduna Alla, wiyetee ɓen communauté internationale, ko ɓe wiyata e faransi kon, des problèmes environnementaux. Bi maana, cattale, satteendeeji, nambaraaji, bi oo ɗoo yaasi, ngurndan yaasiijo. Parce que ɓe innay e honno wiyetee, ko wiyetee e environnement, ɓe innay ko an e ko woni sera maa kon fof wiyetee environnement. On gelike. Jooni non, wano ko ɗee leɗɗe soppetee, wano ko ngaluuji ɗin jasetee. Hino waɗa e makko ko tawata si ɗum ñawndaaka, laɓɓinaaka, o wontay neɗɗo tanaajo, neɗɗo albala'uujo, neɗɗo lorroowo. Allahu akbar. Ko ɗo si aaya o wi'i, "Wa nafsin wa ma sawwaha, fa alhamaha fujuraha wa taqwaha. Qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha." E Ceerno en o yi'i ɗen aayeeje ɗon, ɗen aayeeje Qur'aana arɗe e nden simoore. Ko aayeeje ɗe fiyaake mum mawni, meemuɗe fii domaine-ji neɗɗanke on fof e domaine-ji ngurndan ɗan fof. Fii ko porto France wiyata kon quiétude e paix e bien-être yo waaw wonde e hoore leydi ndin. Bi maanaa deeƴere, ɓuttu, neene gootoyaagal, kisal yo waaw wonde e hoore leydi ndin. Ko ɗum ɗon fof ɗen aayeeje ɗon sappi ɗen ɗe on ɗo yiide ɗon. Wona ɗen ɗe jannguɗen ɗo jooni. Zaali wa nafsin, mi woondiri e ki wonki. Wa ma sawwaha, mi woondiri e on taguɗo ki wonki. On moƴƴinɗo ki. O moƴƴinɗo oo ɗoo ɓiɗɗo Aadama, fa alhamaha fujuraha wa taqwaha. O waɗi e makko njumoral bonki makko, kañum e kulol makko Allah. Wahyini ɗum e makko. Bi maanaa, o wahyini e makko, o waɗi e makko ko anndanɗaa hoore maaɗa ko ko noddata faade e ngañaneendi, faade e bewre, faade e yiɗugol jawle ko feƴƴiti. Noone woo noone no ɗum heɓori woo, hay si ko yo fow maayu, kanko o heɓa ko faalaa kon, ɗum no aawaa e makko, ɗum no e makko. Allah. No aawaa e makko kañum kadi, ɓay wano ɗahtawo njumoral bonki makko, yiɗugol makko, tiiɗugol beleeɗe makko ɗen, wonki kin ko faalaa kon, ko ɗuuɗi kon, ɗum hino jogii ko battinta e ngurndan makko ɗan, kanko ɓiɗɗo Aadama on, e ngurndan leydi ndin, e ngurndan wondaaɓe ɓen, taa ko ko lorrata, taa ko ko tampinta. Ko ɗum waɗi no e makko ko wi'ata ko ɗum ɗoo faalaa, dagii dagaaki. Hay si yimɓe ɓen maayay no heɓori woo, yo heɓo. Ko ɗum wannoo annabaajo Allah on fii ki wonki. Nde sonnaajo o weeɓitannoo mo e ŋari muuɗum, e dambe mum, e daraja mum fof muuɗum. O wi'no, "Wa ma ubarri'u nafsi, inna nafsa la ammaratun bisu illa ma rahima rabbi." Naa min dey dandi wonki an kin e ɗum ɗoo. Sabu wonki ko heewu ɗum yamirde, yiɗu ɗum sifa ɗum ɗoo, sifa o bone ɗoo. Si wanaa ɓen ɓe jooma an yurmini. Tawi mo tawa e maɓɓe. Ko parce que aaya on ko wi'i, "Innahu kana min ibadina al-mukhlasina." Na al-mukhlisina dey ɗon, ka suratu Yusuf. Bi maanaa kanko Yusufa, himo jeyaa e jeyaaɓe men laɓɓinaaɓe e ɗum ɗon. O yanataa e ɗum ɗon. O moƴƴinanooma fii ta ɗum ɗon heɓu mo. Si wonaa ɗum ɗo hari ɗon no metti fii. On gelike. No e makko kadi, ko annditata fii yiite, anndita fii aljanna, faalee ko moƴƴi, ko ɗum ɗo wiyetee wa taqwa. On gelike. No daali, "Qad aflaha man zakkaha." Gomɗii malaama, on laɓɓinɗo wonkii kin. Laɓɓinirɗo wonkii kin peewal e kulol Allah, e kaa ɗoo diina. Wa qad khaaba man dassaha. Gonɗi malkisaama on tuuninɗo wonki mun kin e geddi e goopi tutiki e muɗum. Allah jonni ɗon misal ko woni khulaasa ko yewta kon fow, si wonki kin feewaali, si ki laɓɓinaaka, si ki nannginaaka goɗɗum ko lootata ki, ko wi'etee taqwa, ko wi'etee kulol Allah heɓo e makki, nambara mun on Allah sifi yeeso ɗon. Aywa. Kadhalika kadhabat Samuudu bi taqwaha. Faami, Samuudunkooɓe ɓen, e neele ɓe yeddirno, ɓe fennirno, sabu bewre maɓɓe, bewgol maɓɓe. Ndaaree, sabu bewgol yimɓe waɗi haa pays fof, leydi fof, munca, halka, waylita. Ɓay lannoode aaya on, "Fa damdama alayhim rabbuhum bi dambihim fa sawwaha. Wa la yakhafu uqbaha." Ɓe fof ɓe halka. Wonki tagaaɗo si lootaaka, si tawii Alqur'aana, si tawii diina lootaali wonki tagaaɗo, nambara makko on hawnoto. Jonnen misal gootal. Ndaaree ko honɗum memmini Deuxième Guerre mondiale. Ko honɗum memmini Deuxième Guerre mondiale? Ko tagaaɗo gooto no wi'ee Hitler. O yi'i hoore makko, wonki makko kin bewi. Wondema kanko e leñol makko ngol ɓuri teddude e leƴƴi aduna Allah on fof. O hollay ɓuri maɓɓe alaa. On anndi ko bewre e mawninkinnaare moolanaande e yi'ugol hoore muɗum e doole, ari haa o memmini on guerre mo million 60 ɓiɗɗo Adama maayi. Allahu akbar. E hino woodi e nokkeeli goo kadi yimɓe ɓe anndanɗaa hoore ma tawa faale feƴƴituɗo e bewre, hay si leydi ndin fof maayi lanni haaju maɓɓe alaa. Ɓen ɗon ko wonkiiji maɓɓe ɗin woni lootaaka. On gelike. Ko ɗum waɗi, si tawii argol, bi maana, kaa ɗoo diina Lislaam, ko humondiri e mawdu'u men on ɗoo, ko fii on Qur'aana on ko tippanii kon, saanga ka fewndaninoo yimɓe ɓen ɗon, argol annabaajo on, ko nii Allah sifori. "Laqad manna Allahu alal mu'minina idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim." Allah daali o moƴƴike e gomɗinɓe ɓen. Tuma nde o neli e maɓɓe nelaaɗo jeyaaɗo e maɓɓe. On gelike. Allah ko adii wiide, "Yu'allimuhumul kitaba wa yuzakkihim." Mo tindina ɓe deftere nden haa gasa, o laɓɓina ɓe. O laɓɓina ɓe wonkiiji ɗin taw. O itta e maɓɓe ko wiyetee bewre, ko wiyetee haasidi, ko wiyetee towntaare, ko wiyetee yiɗugol aduna haa feƴƴiti. O loota ɓe taw, sabu ko si ɗum lootaama, si ko lutti kon heɓa place. "Wa yuzakkihim wa yu'allimuhumul kitaba wal hikmata." Allah daali, "Wa in kanu min qablu la fi dalalin mubin." Hari ɓe laatinoke, ado ɗum ɗo arde, hari hiɓe e nder majjere ɓanngunde. Jooni non, argol ndu ɗo lewru suumayee, ko jeyaa ɗum e ko tafata moƴƴina ɓiɗɗo Aadama on. Haa o wona nendi, so waawee wuurideede. Sabu so wonaa nendi, o wuurdataake. Ko ɗum waɗi si Allah subhanahu wa ta'ala daali, "Inna alladhina kafaru min ahlil kitabi wal mushrikina fi nari jahannam khalidina fiha ulaika hum sharrul bariyya." Bi maana neɗɗo mo jaɓaali Allah, mo wonkii mum lootaaka, mo diininaaki, mo jentaaki Qur'aan, mo ɓattaaki Rasul sallallahu alaihi wasallam e ko Rasul jannata kon haa gasi, Allah daali ko jindi ka hoore leydi ɗo kon fof ko kamɓe ɓuri bonde, kamɓe ɓuri hulɓinaade. Ɓay albariyatu min albar, wiyetee bar njorndi ndin. Ko woni kala ko woni e mum ko wiyetee albariya, e terrestre. On gelike. Kala ko dogi ɗo ko fintooje no daasaade ɗo, kuuraaje no daasaade ɗo, char de combatje no daasaade ɗo, bombuje no daasaade ɗo, wirisiiji no daasaade ɗo. Allah daali tagaaɗo mo feewa, mo ɓattaaki deftere Allah ni, mo diininaaki, on ɓuri bonde ɗin ɗon piiji fof. Sabu kanko memminta ɗi, kanko moƴƴinta ɗi, accita ɗi kadi. On gelike. Wano ɗum ko sonji yimɓe ɓen ɗo, ko ɗum no mooɓa waɗa e laboratoireji no ayna ɗon. Ko ɓiɓɓe Aadama ayni ɗum. Anndi ko ɗum Léopold Sédar Senghor o wi'i. O wi'i, "La bombe fabriquée par l'homme pour l'homme." Ngalɗini mo moƴƴa. Ko tawi ko bombure nden ko tagaaɗo on tigi moƴƴini nden. Tawi kadi wanaa ko waañiree buuto. Wanaa ko waañiree sari. Tawi ko fii yimɓe ɓen, ko yimɓe halkiree kadi. Ɗum Léopold Sédar Senghor wi'i. Jooni non ko ɗum waɗi tugaale lislaamu ɗen jowi ɗe lislaamu mahi e hoore mum ɗen, ko ɗe ari ko moƴƴingol tagaaɗo on. Gelike. Si tawii julde nden, nde attinay neɗɗanke on kala ko boni. "Wa aqimi salata inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar." On gelike. E zakka on, laɓɓina wonki neɗɗanke on, laɓɓina golle makko ɗen, laɓɓina jawdi makko ndin. "Khuz min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha Wa salli alayhim inna salataka sakanun lahum. Ƴettu e jawdi maɓɓe ndin, bi maana sadaka, ko laɓɓiniraaɓe wonkiiji ɗin, laɓɓinaaɓe jawle ɗen, ɓe waawe huuwondireede. Si tawi goɗɗo heɓi ɗo jooni wano 100 millions de dollars. E nder ɗin ɗon o itti 12 millions, e honno wiyetee, o itti ɗon par exemple wano 300 à 400 ma 1 million, ma 2 millions 500 de dollars, o itti sadaka. On ɗo warata goɗɗo fii 500 000, on ɗo luttinta goɗɗo kaso fii 1 million franc guinéen. Haray o lootaama. Mo waawa huuwondiraade fii kala jawle ɗen, sinaa ɗum o beway, o bonnay. On gelike. Yiltoyi kaa ɗo korka. Allah daali, ya ayyuha alladina amanu, kutiba alaykumu siyamu kama kutiba ala alladina min qablikum la'allakum tattaqun. Ko fii on heɓu kulol Allah. Ko fii on heɓu kulol Allah. Ko ko loota on moƴƴina fii mooɗon, moƴƴina golle mum, moƴƴina wonkiiji mon ɗin e finde mon nden, e huuwondire mon ɗen. Ɓay ɗum ɗo fof no naati e nder ko wiyetee taqwa. Ɓay so on arii e aaya on ka Surat Baqara, aaya 177, laysa albirra an tuwallu wujuhakum qibala almashriqi wal maghrib. On aaya ɗon, mo meemi fii ko wiyetee aqida finde nden, o laɓɓini pos. Mo meemi fii ko wiyetee muamalat, huuwondire ɗen, laɓɓini pos. Mo meemi fii ko wiyetee akhlaaqi, jikkuuji ɗin, o laɓɓini pos. No meemi fii ko wiyetee dewe ɗen, ko laɓɓini pos. Meemi fii ko wiyetee muñal e ŋaññaare e gonɗingol e yondinagol tampere e ɓitteende. Sabu buy ko waɗata ko so tawi dépense heɓaaki jokkondiri tun, ɓe fenay jooni, ɓe wujjay jooni, ɓe dirtinay jooni kalifu. Ko ɗum asi Allah daali, "Wassabirina fi darra'i", on faami, "fil ba'sa'i wad darra'i wa hinal ba's." Hinal ba's, fewndo aaya on tippotono fewndo Nelaaɗo, ko tuma nanngondiraa ka jihaadi. Hinal ba's fewndo ɗo ɓura o crise économique mondial, ngal nannguɗaa o alaa marsude. On faami? Ɓe waawa jogitagol hoore maɓɓe ɗon, hara ɓe wujjaali, ɓe détournaali, ɓe kansaali, ɓe muññoda e nden tampere. On gelike? Jooni non ko ɗum ɗon fof muuɗum woni résumé, woni khulasa ko wiyetee taqwa ko. Allah daali, "Ulaika alladina sadaqu wa ulaika humul muttaqun." On gelike? Ko ɓen ɗon woni ko goongi. E ko ɓe wii ko ɓe julɓe kon, ko ɓen ɗon tigi no woni muttaqina en, hulooɓe Allah ɓen. Masalan, wano wa hajjo, ngal ɗo won tugalal sakkitingal ngal. Ngal ɗon ne'ata neɗɗanke on timmina muru'a neɗɗankeyagal makko ngal ka yankinaare, ka tippitaare. Kala ko no goɗɗo sifori wo, so memoyi ton, o yi'ay ko ɓuri mo laabi wulude. So tawi ko ŋari ma mantornoɗaa, yaha yi'a ton Indiya ɓen. Ndaara hoore ma haa sikka an ko a kaaƴi ɓalewi. Hakke ma ko ɓen ɗon laba. Tawi ko ɗum bewinno ma. So tawi ko fii mbuukoyɗa jogii ɗo, yaha fotta ton e woɓɓe, ta ko e avion maɓɓe ɓe ari. Bingal tippingal yoɓde taxe ɗum dérangeaɓe. So woɓɓe annda sabbi ko ɗa yelaade yoɓa mbuuɗi ar sa arta e premier convoi, deuxième convoi, kamɓe ko avion maɓɓe nde ɓe faala woɓɓe ara. Anndi a heƴay waɗa doyi. Fotta ton e woɓɓe, so tawi ko fii laamu ko chef de quartier amen on ni, ko ministre on ni. Yaha fotta ton e roi ɓe tawa bi dynastie laamu maɓɓe ngu manta manta soro maɓɓe laami waɗi duuɓi 200. Ɓe ronu, ko ɓe roi. On gelike. Tawa ɓee ɗoo fof e ganndal maɓɓe, e jawle maɓɓe, e laamu maɓɓe, e jaahu maɓɓe, e daraja maɓɓe, ɓee ɗoo fof no waani waanaare wootere, hino dogude dogudu wooturu, no wiide, "A, si no woodi saliiɗo Allah, min ɗoo mi jaɓii nani. Labbayk Allahumma labbayk, labbayk la sharika laka labbayk, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk, la sharika lak." Si tawi taaniraaɓe Fahad ibn Abdul Aziz, ma ɓiɓɓe Fahad ibn Abdul Aziz wi, "Innal mulka wan ni'mata lak." Anndi haray an heƴu ka wonɗaa ɗon. Jooni non ko ɗum waɗi si aaya o wi'i, "Alhajju ashhurun ma'lumat. Wa man farada fihinna alhajja fala rafasa wala fusuqa wala jidala fil hajj." Bi maana haray, na naatoowo hannde kadi e haala wo haala. Na wi'o Real Madrid piyi Barça, makko bayagal ngal timmiriimo. Na aroowo haa wi'a ko honɗum mooɓi ɓeeɗa tawa ko amooɓe. I ara haa tumbito. Wi'a ɓeya, ko ɓeya gañino. Ɓeya ɓe dolo koye boɗe oye koye. Haray ko bi maana needi ko timminta neɗɗanke on. Kañum e ko yimɓe yaaɓindirta toon haa gasa tawa ko yaaɓuɗo ma o wi'ata, ammo o yaaɓi o ya accan mo. Sa arti ɗon karmo koye ngaray a seedi e townintinnaare e bewre. Jooni non ko ɗee ɗoo woni tugaale e lislaamu. Jooni non ko ɗum ɗoo non farlugol kaa ɗoo korka. Ko ne'ugol wonki ɓiɗɗo Aadama on haa gasa. Longina mo ko wiyetee kulol Allah, ko wiyetee taqwa ko. Nodda mo faade e yankinaare e tippitaare. Heyɗintinna hakkunde makko e taguɗo mo on. Gooto haɓɓaama, gooto aynaama, finkaari jokkaama. Frigidaire-ji ɗin fof no heewi. Mo waawi suuɗaade o ñaama o yara. O heyɗintinni hakkunde makko e bajjo seniiɗo o. Ka finde makko, ka laɓɓinangol Allah subhanahu wa taala dewal ngal. On gelike. O annditanii kadi ɓe alaa ɓen ko ɗonka. Kañum e heege muusi ko. Hannde kadi ɓe maanaa o wonay dokko. O yurminay ɓe alaa ɓen. On gelike. O duumoto e julde nden kañum kadi. Suumaye on aray waqtuuji ɗin jowi hino ɗon. Ɓeydana mo naafilooji, ɓeydana mo qiyaamu layli, o roodoo e dewal. Haa gasa. O yiltoo kañum kadi o itta zakka, bi maanaa oo ɗoo muudo, o okkora musiɓɓe makko, ɗum waɗa weldigal hakkunde julɓe ɓen. Haa gasa. Ekkitoo kadi sattinagol e muuseende e yankinaare, ko wiyetee tampere heege ko e ɗonka taa ko sabi Allah, waɗay weldigal hakkunde julɓe ɓen. Kala tampiduɓe, ɓe weltay, ɓe jogondiray. Ɗum ɗoo aray aduna Allah on fof, kala julɗo ko woni e nder aduna Allah on, mo kala heɓa bi maanaa ndee ɗoo tindinande, ndee ɗoo windande, ndee ɗoo ekkitande, ne'a ruuhu neɗɗanke on, ne'a ɓanndu makko ndun e cellal makko ngal. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam maaki, "Suumu tasihhu." Hoore sella. On gelike. Sifa ɗum ɗoo fof no soomi e nder kaa ɗoo korka. E ko waawata lootude kadi denndaangal bakkaatuuji makko ɗin ɗi fof makko. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam maaki, "Man qaama Ramadana imanan wa ihtisaban, ghufira lahu ma taqaddama min dambi." Kala ñinnuɗo nduu ɗoo lewru suumaye, tawa ko e dow gonɗinal, tawa ko e dow anniye heɓugol moƴƴere, heɓugol baraaji, yaafante mo bi maanaa o ardini kon fof e bakkaatuuji makko ɗin. Ɗii ɗoo piiji fof muuɗum hino e nder nduu ɗoo martabaaji baraaji moolanaaɗi winndanee mo ɗuuɗuɗi. Ɗum ɗoo fof no jeyaa e gunndoo ko addi kaa ɗoo korka ko o. Ne'ugol wonkiiji ɗin haa gasa, ne'a ɗi faade e kulol Allah e peewal e yankinaare e muñal e yondinaare e moƴƴagol e musiɗɗo mum. Neene Aïcha radiyallahu anha ɓe maaki, Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam no heewunoo okkude, kono ko ɓe ɓuraynoo okkude ko e nder nduu ɗoo lewru suumaye teddundu. Tentiniima noon hannde no yaasi on fewndii noon. Yimɓe ɓen no wi'aa yo wonu ka cuuɗi, ɓe alaa ka addaneede ko ɓe ñaama. No woodi miskinɓe goo lanniino, maakiti alaa ka yaheede. Ɓee yimɓe ɓe Allah subhanahu wa taala yanñani yo ɓe annditu ɓen. Ɓe annditu ɓen no jeyaa e on taqwa ko ɗaɓɓaa e kaa ɗoo korka ko Allah wi'i kon, "La'allakum